Hannde fini weeti o, aden nde tampere no ɓeydaade tun, anndaa honno woni e ƴettitirde ɗum ɗo. Kono miɗo anndi, ayi ko jeeɗiraw no waali nder ɗo, a faamataa o ko o jokki. Wowlanii mo haa goɗɗo finay, bimbi subaka immo yalta. O jooɗi. Ɗo, daari, o woccitataa ɗum ɗo, daari ɗum ɗo fof no baari laawol, a heɓataa ko yaara ko ɗum. Eɓe. Ay, o no waali ɗo, bi weeti. Mo waali ɗo. Ah, miɗo mari golle. Mi gayni ɗo jooni. Mi yehi ka chantier an gam mooɓa kaaƴe. Allah waɗi ngal beenuwal am, meeter Ruqayyatu men haalduno ɗo, ɓe hollay lan ko honto. A ñande fini weeti o tampere ɓeyde ko woni. Ɓeynguure si ɗuuɗi e ɗum, ko honno wonti gerɗe tawi? He? Ɗo ma fini dey. Kono miɗo anndi ko mi gerɗe. Mi gayni fof kaaƴe nga'a. O annday la. Mi hawjanaama noon. Waalooɗo haa weeɗa, immo wowla goɗɗum goɗɗum. Hettori, memi yeesi ɗo ɓiyen ɗo. Ene, Hettori, mbimi accu ma ya looto ndu suudu ɗo, a loota ndu suudu ha jooni. Nene, Allah ndarde télé. Hettori, looti suudu ndu. Mbimi accu ma ɗo, looto suudu. Looto suudu, mi wala mi jaɓata. Mi wala mi jaɓata. I? Kono mi ala wooɓe sabu. Ɓay ko a debbo tun, ɓay ko a debbo. Ay, teeƴe hay ka goɗɗo. Ay, mi wala ta ko jaɓa. Looto suudu ndu weña. A hettay ɗum ɗo si Allah jaɓi. Ɓay an tun mi wolanta mo jaɓa. Ko mi wola ma, ko mi wola ma ina. Mi wolanta Hettori o, mi wolanta mo jaɓa. Mbimi acci o yo looto ndu suudu ɗo bimbi. Ha jooni ono ɗumani ɗo. Andi mi wolanta ma, ko looto suudu ndu. Kono a hettay ɗum ɗo si Allah jaɓi. Ɓay ko a debbo ka, ka goɗɗo yahata. A hettay ɗum ɗo. Ko ko mi wolanay ma ɗo saloɗa. Ɗum a hettay ɗum. Sina ɗum si woni maɗa duwa wadde ko mi wolan ma ko. Kono a hettay ɗum ɗo. Gasi. Ɓiɗɗo ma wolanta mo wiya yo waɗa ɗum ɗo, o waɗa ko wiwrama yo waɗa kon. I kanko sa ini mo yo waɗa ko, ko faala kon o watta. Si a tinnaaki jooni, si a tinnaaki jooni, ko si mi yalti, mi jippa e maɗa ha. Ayi, ono jooɗi ka suudu ɗo. A wowlantamo yo immo o wallitola. Ndaari. Hey. A mooɓay ɗo, mi annda hay hikka e ɗo asimi heɓay ɗo transport. E ngal mi yahay Wagadugu si Allah jaɓi. Nani hotolo kan no mata ko moƴƴo. Voilà. tampi. Ko ɗo mbarin an wayni lan ɗo kañum fokkiti min mi jooɗi ɗo e mawɓe kotti. A inni kono so Allah jaɓi. Hay si ko journalier yaaka mi laatno haray ɗum ɗo ɗum ɗo. Ngal mi faamay. Yande mi weeti o tampere ɓeydaade. Aɗa piino birɗi. Ƴetta ɗum piyo birɗi. Jooɗi e wowlugo goɗɗum. Ay neɗɗo jumani ɗon kam haray ko ɗum ɗum. Enen. Ɗo tan ko ngal lorri lan. Accintini min ɗum ko ɓen mawɓe kaaji. Si Allah jaɓi, ɗon huwondiray. On no wayi. Namba, taaji on no wayi. Eyi, kono fii ɗi tontinji men. E, mi anndaa ko si ɓe faalaaka waɗde ɗum folto falta. Min noon ngoy mi jaɓataa ɗum. Eyi. Ok, ok. Alaa problème. Awa. Jooni miɗo heɗiti ma, ko woni wo a anndinay lan, si Allahu lanɗo noni jaɓi. Awa. Ay, kon e talaata. Awa, awa, si Allah jaɓi, en haaldi jooni, haray lan habbima. Ma ɗum ara en fottay toon, en fottay toon e 16 heures, on nani si Allah jaɓi. Mama chérie. Eyi, way, ok, nden mi nodditoto nani, abo boboru an ɗon ari taw. Way. Boboru an ɗon. Min tikkooje. Tikkooje, jooni. Eyi, yettude Allah. Mama, lan faalade ko goreejo am mi kude seeɗa. A goreejo ma on? Awa, yaw. Boboru an ɗo. Kere mi acci o ñuuraaka. O, yaw hara neeɓa, nani? Ok. J'arrive. Ok. Ok. Hara neeɓa, miɗo haɓɓo ma ɗo, nani? On jaaraama de. On jaaraama jam. Alaa toon. Jam tun. Alhamdulillah. Ah, yettude Allah. Kon tawi ko ɓe? Minen ko Pita. Ah, kadi kon to wonɗa? Ah, ko to hallata en ɗo, ko ɗon men ɗo. Alaa. Alhamdulillah. Onon ne? Min ko min ɓeydata Binette, ko ley ɗon woni. Binette. Ko kuurɗa? Ah, ko kaarooje suudu waɗaɗa? Eyi. Toyndiraɗa ne? Ko ɗon mi woni. Ye, mawɓe, mais yango ɗiɗo, meɗen anndi ɗo moƴƴa. E, ne. Ah, mi neeɓi ɗo min kadi. Duuɓi heewɗi mino ɗo. Kono, ko wawɗa, tampere si ari? Ari? Ari. Na ɗum har miɗo heɓi ɗum. An ko nene tala? Min ko boss. Boss. Boss wiyata min. Min kay ko min ɓeydata Binette toon ɗo ley ɗo. Ah, mi anndi, mi anndi, mi anndi. Ye, ɓe meɗen yangude e biro ma e moƴƴa noon. Ne. Ah, miɗo anndi ɓe moƴƴa, moƴƴa. Awa. Alaa to. Jam tun. Marsude. Ah, yettude Allah. Marsude seeɗa. Seeɗa, seeɗa. Wondaɓe. Ah, hiɓe jam. Awa. Ayi, ko saare nden fewndi ɗo jooni. A waawata jooɗorde ni tun alaa golle. Alaa golle, alaa métier, haray no huli. Haray huwaaki. Neeɓi fof neeɓi, kono ɓeydora faalirtoɗa. Wallahi. Min noon jooni noon kam wonɗo a woni kiikalaajo a heɓaali ɓeyngu. Haray kono miiji, haray kono ɗum yarata. Haray no satti ya. Haray huwaaki. Sono kala mi rewa e ɗo, mi tawaɗa nokka ɗo koccu, mi faalete ma hiwraade kono wonde haray na occupé. Ah, ko noon woni. Anndi mi suusata hiwragol onon ɓe patron ɓe ha. Ayi, si mi hiwrike on haa ko feƴƴiti. Haray meɗen huli wata on créer men problème. Anndi kanko ɗo ala ko wiyataake kañum. Ayi, alaa ko nonnaaki. Eyo ne? Eyi. Awa, minen nano mi wayi. Faami ka? Non. Jooni so yiɗi hiwrondire na fus. A gasi, gasi, sa faalama kadi e fijo a yahay ko ɗo min kaami. Ko noon woni? Nan, wonde a yahay toon si a ɗon ɗaama, yaha yara. Si min gayni defude, mi nelante yaha ñaama. Awa, awa, nan, awa. Si Allah jaɓi. Mi yaara mi rewa e ɗo jooni, la yaare gore jande. Awa, si Allah jaɓi. Nan. Awa, jaaraama. Merci. Mi hewti. Awa. Jaaraama nani. Enen e bobo am. A anndi min ko honɗum welatanmi ya waɗanan si mi neliima. Hara si mi acciriima golle ko mi armita a gollani lan ɗe heña, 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 heña. Min kadi hara si mi arii ɓernde nde nde weltoto. Ah, mi nanii. Ko ɗum ɗo welatanmi si mi acciriima golle. A nanii bobo am? Mi nanii problème. A nanii? Anndi mi faaltaake ma sonkande. Kono si mi arii mi tawi mi acciri ma golle, a gollaali golle an ɗe. Anndi ɓernde an nde nde mettay. Mi seytinani. Walla ta jaɓu ɗum nan. Awa. Ta jaɓu wonnude lan ɓernde nan boobo an. Ah, mi nani. Jeeji ma ɗa anndi ɗa wela lan ha. Ɗa wela lan ha boobo an. Ah, jooni non nene. Jooni ko mi faala. Boobo an. Mi faala walla mi heɓa golle. Ah, ko golle honɗum faalaɗa? Ko couture faalaɗa ka, ko salon de coiffure ka, ko golle honɗum faalaɗa? Min ko golle suudu mi faala. Ko golle suudu faalaɗa? Honɗum e golle suudu? Anndi woɓɓe no toon, a lootanay ɓe, fitta, wuppa, lawɓa. Awa boobo an, kono anndita noon ɓay ɗa anndi kadi a feewa. Hay golle men ɗen ka nder suudu ga mi wowlay haa mi ronka. A jaɓata ɗa anndi a feewa. Jooni noon ko honno golliroyta gollirir suudu? Mi gollay. A nani la ɗon ko golle ko goɗɗo. Mi gollay. Ɗon si mi naati mi gollay. Anndi ɗon ko forcé ma mi golla. Ka suudu ga mi bungata. Ɗon le forcé haray ko ma mi golla. Ɓay ɗon anndi jooni baaba wuura. Ko ɗum noon jooni mi faala yo walla fii Allah nene. Ɓay noon ɗa anndi a feewa boobo an. Cuuɗe yimɓe ɓen kadi no toon. Ara wujjaali yande. Mi wujjata ne. A naatay ɗo e suudu goɗɗo, ta piijo no heewi e nder ɗo suudu. Woɓɓe kadi yiya no wallindira ni piiji. Ɗum fof muɗum. Jooni noon si a yii ɓernde ma nden jiñii ɗum a ƴetti. Hara ndaaraali ko yimɓe ɓen koye. Ndaarta ne. A nani boobo an. Ko tawɗa hiɓe wallini, woɓɓe wallini. Hara memaali ko goɗɗo ko. Memata, memata. Min goy miɗo anndi ɗum ɗon a wujjata. Kono mi ɓeydante tun kadi yewtude ma. Hay ta wujju nan. Awa nene. Ta wujju dey. Awa nene. Alaa toon. Eyi, ma suudu seeɗa na eyi. Jooɗo. Jooɗo. Alaa toon. Eyi. Eyi, seeɗa. Awa, golle ɗen. Ah, no jokka nani. Min de meɗa mi hiwroma ɓay mi wari nayi. Eyi, yo ma goreejo am. Hannde ko ɗum ɗe ɗo balɗe mi alaa yaltude, ɗan ko suudu ɗo. An noon a yahata toon. E mi yahay. Mi yahay kono ɗe ɗo balɗe mi alaa yaltude, tawi miɗo mari ga ko lowi. Tawi ko ɗum haɗi mi yaha an. Sinon. Ça va? Ça va. Merci. Seeɗa. Kara hay biran jam ɗi mi yara, sabu ɓe Eyi kam, hari mi faalanooma ma noddude, mi yeeto ma ɗo fii o jiwa. Mo innami ɗo mo faala naatude golle. Eyo ma Allah, golle honno o? Couture ka salon de coiffure? Wala mi inni mo fii salon de coiffure, mi inni mo couture, kono inni lawo hina ɗum o faala. Wo ko golle suudu o faala. Wo ɓay baaba e makko maayi accidi men ɗo, ko yawata heɓude buuɗi kon ko ɗum o faala. Goonga makko. Goonga makko. Ko ɗum o wii lan ɗo. Awa, problème alaa. Jooni ko mi faala? Ah, jooni mi faala ɗo ko wona o fuɗɗo golle. Kono noon anndita ɓay o hettori o, o nanata. Hettori nan ɗaade, mi wowlay haa mi ronka ko mi woni. Ko paykun ko ɗayre nden seeɗa seeɗa, ça va de. Mi wowlay ɗo haa mi ronka, mi wowlay ñalla nga fof mi wowlay haa mi ronka. A sikkay na a hettori ni? Jooni. O wiya wala noppi. Anndi hari min marɗa golloowo kono Bira yaltinimo parce que on noon kadi o wujje. Minen le min faalaaka wujjoowo. Min le lan mari golle, na mi wata occupade Biran ko suudu e golle ɗen fof, fof ke mi yalta mi golle. Jooni, mi yahay mi explique na Biran. Kamɓe ɓe maaki wo ko gorko ɓe faala. Kono gorko tun wata occupade e maɓɓe. Fof ke mi ɗaɓɓana ɓe juum. Mi yahay mi explique na ɓe jooni mi faala. Ɓe juum ma ko yo ɓe wallindira. Si ɓe jaɓi, fof e mum mi nodde ko téléphone mi haalna ma. Awa, gasi miɗo heɗi ma de, goreejo am. Naam. Naam. Si Allah jaɓi. Awa. Awa. Min goreejo am o mi yew ko suudu Biran tun no toon. Awa. Min hannde mi yahaali golle, kono janngo mi yahay golle si Allah jaɓi. Kono toujours ɗo mi yahde golle, haray mi noddima to mi explique ma ko min waddi o. Awa, miɗo heɗi ma, yan. Si Allah jaɓi. Miɗo heɗi ma, naam. E wii ɗum. Awa. Naam. Jaaraama goreejo. Merci. Jooni miɗo hiwro nene. Awa, ɓe nanay si Allah jaɓi. Ɗo hiwro ɓe. Jaaraama. Awa, goreejo. Miɗo sombo, kombo. Hey, kombo ɗo faala, hey. Viens ici. Qu'est-ce qu'il y a? Ko ɗum faala? Ko tanti Binatu mi faala. Golle mi faala. Ko ɗum faala? Ko golle mi faala. Kombo faala ite? Ko tanti Binatu mi faala. Tanti Bira Tombo. Ko golle mi faala. Waɗi ni tanti Bira Tombo. Fii Alla ko golle mi faala, fii Alla. Kono fof wujjata ɗi quartier ji. Min mi wujjata. Immo koy, immo. Mi wujjata walla fii Alla ko golle mi faala, fii Alla. Fii Alla. An ko ni yarta goɗɗo en tant que général jo, min a jogide fenkare. Anda sine ma jogide meɗa pagay. Yaafo, yaafo ko golle mi faala, fii Alla, yaafo. Yaafo, fii Alla. On no wiyeteɗa? An no? Hettori. Ko Hettori wiyeteɗa? Hettori min nete, walla fii Alla. Aha. A menen Hettori gollali ko courant men ɗo non ka. Hettori gollata ko courant men ɗo. Walla. Hari patron ay nila omo faala mo gollida e mum non ka. Hettori. Fii Alla walla mi golla ɗo fii Alla. Fii Alla mi tuubani fii Alla. Immo, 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 immo. Joni noon en faamodiray. Mais si en faamodiray ko waɗe condition gooto, ɓayde en anndi Lagine ko men ɗo. Si mi walliima jooni haa a heɓii golle a naati ga. Tufaala e conke wanjuɗa. Anndi mi wakkilaaki aray. Mi watta ɗum. A jaɓi? Hettori? A jaɓi? Mi jaɓi, mi watta. Yawa. Ella ala jooni. Nangu law mango ya. Patron ala ɗo ni, ɓe ala ga ɓe yalti. Ɓe Sierra Leone. Si hawri ɓe ari, mi informa ɓe. Janngo e 17 heures. Aɗa wawi ɗo nani? Awa, awa. Aray ko ɗum hettori. Awa. Hup. Dégage! Awa, si oɗo naati golle, mais patron am, mais waɗay ko. Ɓiɗɗo makko en no faala golle, jooni jooni mawɗo ɗum explique mo ko fiyo ɗo. Awa. Ko onon faala golle ɗe, ko joomon ɗo? Ko joomon ɗo faala golle ɗo. Awa. Awa. Mi sikko o wujjata. O wujjata? Awa. O wujjata. Awa. Wore jam, ko Birani. Kala mo mi o ɗaɓɓanoo Biran golle, ko ɓuttinoowo ɓernde. No ɓe yiɗiri lan noon, min kay ko ɗum ɓe welirta. Ko ɓuttinoowo ɓernde Biran ɓe mi ɗaɓɓanta golle. A faami ka? A yi gardien ji amen o, wala mum, wala han. A faami ka? Si o ari, so o waɗa e golle makko ɗe, o prépare no golle makko ɗe, kala ko min inni o waɗa, o waɗa. Minen kay min ƴekkirtaama comme kurkaaɗo, parce que ka gore jam. Ɓiɗɗo ma ko ɓiɗɗa. A faami ka? Mais o golle no min faaliraano. A faami? Haray. Yo ɓuttina ɓernde Biran nde. Kala ko Biran faala yo waɗa, o waɗa. Min kam mi yoɓay mo si Allah jaɓi. Haray. Ɓiɗɗa ko wala problème de. Mi wala problème few. A nani? Anndi golle kala ko ɓe innuma ka. Ko ya golle. Na déjà na hay golle sakki. Ko wuppugol defa. Loota suudu. Ko ɗum woni min mari golle. Golle kala ko Biran inni a waɗa ko ɗum waɗanta. A faami ka? Haray ko ɗum. Golle kala ko ɓe innuma ka. Wa. Aɗa hersina la yande. Ko banga. Anndi. Kala ko ɓe wujjata, fenata. Haray ko en gooto. Awa. Min kadi ko ɗum ɗo woni waɗaango. Awa. Haray ko ɗum. Awa. Ko gogoro am. Awa, nani. O weli yo? Eyi, o weli lam. So o welaali on kadi wonde la, mi ɗaɓɓana on. No. O weli lam, ɓay o inni o wujjata, o fenata, o weli lam. Ko honno jiwu ngun innete? Ko Hettori. Hettori? Eyo. Awa. Honto e Fuuta, amen? Ko Maama. Awa. Awa. Kamɓe ko Maama woni ko ma. Ɓay noon enen en nganndi ko Marla woni ko men. Kono fof mo Marla, Maama fof ko gooto. Eyi. On faami ka? Haray. Awa. Awa, jooni. Biro makko goo. Ah, min kadi ko Hajjatu mi wiyetee. Awa. Awa, jooni. Haray ko en gooto. Si Allah jaɓi. Ayo, boobo am. Hannde noon ɓay jooni en heɓii ɗe golle. Eyi, neene. Mi weltike ɗo ko heɓuɗen ɗe golle ka. Eyi, neene. Jooni noon so a yehii toon, wakkiloɗaa de golla moƴƴi. Awa, mi nanii. Kala ko ɓe innuma, golla. Awa. A anndi? Eyi. Ɓe metta fiigoy, kono kala ko ɓe innuma, golla yandi booba mon na. Awa, mi nani ne. Yandi booba. Mi nani. A wujjaali ɓe. A fenaali waddaaɓe to. Awa. A andi? A fenu toon de, waddaaɓe. A nani booba? Mi nani. Mi weltike fe ko ko heɓuɗaa ɗe golle. Awa, mi nani. Si mi yehi, min kadi mi golliray no wiirɗon lan non. Nana haala mon kara mi wujjaali. Mi ɗumannaaki ko tawata hara welataa on. Moodi mi jokka tun fii no heɓiren ɗum a heñaa. Awa, booba. So a waɗanii lan ɗum ɗon, haray mi weltike moƴƴa. Si Allah jaɓi. Naam. Mi waɗay ɗum ɗo, mi jokka fii no mi ittira en tun e tampere. Mi weltike. Mi weltike moƴƴi ko heɓuɗaa ɗe golle ɗo. Awa. So a waɗiranii lan no mi faaliraani, haray mi weltike few. Mi waɗay de si Allah jaɓi ko muɗon. Awa, booba. Mi nanii mi jaɓi. Yo. Général Dabo na jaaraama. Jaaraama hetto. Ah, naala. No ay. Kono no waɗi ko metti lan parce que ñalli hannde mi yaali. Eyo. Mi yaali ma ko leer won boni. Ko woni annda, anndi ɗo, ɗo, ɗo. Mi alaa koye nande. Min ni hari miɗo e golle. Ah, iɗa e golle. Nde ɗo woni gittali koje, mi yewda, woni gittali koje. Patron kay jooni kamɓe kay koye patron an jooni kamɓe kadi. Patron an jooni kamɓe kay ɓe walto haa ñalla. Min no mi wimmi kene ɗo 6h00. Jooni noon mi yaali toɗo koje fuy fuy, hanka ya jooɗike ko mon toon. Hettori, ɗum ɗo gollirtaake ni de. Accu ɗum hettori. He. Aha. Awa. Ɓayle hay mi ari. Min kadi ko tuma ɓe okkori mi o si ɓe okkore. Kono gede. Ɗum ɗo no hulɓini few. Neeɓi toon noon few, a neeɓi few. Ehe, mi neeɓiri honno? Patron kamɓe ka jooni si ɓe waalike ɗo hakkunde Allah. Ɓay tun ɓe heɓi jooni mbuuɗi. Kamɓe o ɓiɗɗo maɓɓe jooni ɓe waalto jooni haa Iyo, annda. 10h00. Annda. Eyo, annda huunde. Pe ɓen no mari ko aanini ɓe. Jaka. Ɓe ngalaa fof. Awa naatu so piɗo ɗo. Wayi. Naatu. He. Awa si patron an noon ɓe jiri kunji ɗum ɗo yettori ma yo. Eɓe mari de kadi gore goo. Ay no on ɗon. So fuɗɗi yaade pakata, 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 pakata. Wona min non ko yettori ɗo. Lala! Enen ko san fuu koy. Enen ko san fuu ko ɗon men daroto. Hettori. A lootude ɗo? A gayni lootde ka suudu? Mi gayni to. A looti ka salle à manger fof? A gayni? Mi looti fof. Awa, yaa ƴetta mbuɗɗin ka hoore taabal. Yaa ka, yaa nayi ka maakiti nani? Awa. Awa. Ay, ko ɗum. Awa. Ittinaano. Awa. Kono wa? Alhamdulillah. Alaa. Yandu? Ko min nelan ma. Awa. Ko min nelan faala e ni. Naam. Min kay lan ɗo lan mari moyen fof, kono mi alaa moodi. Moyen noon fof ko lan mari, kono mi alaa moodi. Ko mi faala, ko yaa jombo. Ko ɗum mi faala. Kono. Wata wiide, o, wata wiide, o, ɓay. Mi alaa goɗɗum. Jooni mi alaa goɗɗum, mi alaa kam woni. O, ɓe patron ɓe wiya mi jombo, est-ce que mi waawa heɓude ka naɓan onon patron? Ɗon no metti fii dey. Ko min inni lan faala ma. Mi finansante fof kala ko faalɗaa kon haalma. Mi finansante. Ko min inni yaa jomba. Hino ɗe galle ɗo ni, ko min woni ɗo. Ko mi haalani bira wo ko ɗum ɓe watta, parce que ɓe yiɗi. Si min ni ma yaa jomba, jomba, mi finance kala ko faalɗaa landu lan mi waɗante. Kono si lan faalaa yaa jomba. Kono no metti fii seeɗa dey. A fii wonde. He, anndi, tampuɗo e mo tampa, ɓen fotata. Anndi na mi arɗo, on nulanan ɗo addol lan ɗo, mi yaa, min non yo mi jombo. Yaa créé noon lan ɗo problème soko yolla. E hoore tampere an nden ɓeydo kadi. Anndi haray no metti fii. Si a yiɗi goɗɗo a yananto mo kaso. Anndi ko saare ɗo dey, ha? An kay ta waɗ ɗum fii Allah, fii Allah accu jombaani. Awa. Kala ko faalɗaa mi waɗante. En wona e ɗo logement alaa. Mi alaa yinde, goɗɗo alaa mo yaltinde ɗo. Jawdi ɓey ko mari ko mi waɗa e disposition ma fii tout yaa jomba. Ko ɗum mi faala. Kala ko faalɗaa lanndo. Galle ɗe mi jonni kay saabi hay kaydi kay, hay kaydiiji galle ɗe mi jonnii ma. Min mi faala tun yaa jomba. Aray de tanti ɗon de. Ko alaa ko mi wiya ɗon sina aw. Ne, a jaɓi? Alhamdulillahi rabbil alamin. Ko mi ɗaɓɓi e nder duuɓi duuɓi. Lan mari jawdi alaa ko mi alaa, kono mi alaa ko moodi. Sa inni ɗum ɗon a jaɓanii lan, kala ko faalɗaa mi waɗanii. Gasi. Min kam mi ƴetti station jooni, ko yaltoy. Min kadi, a ƴetti? Eyi, a jaɓi? Ko yaltoy o mi ƴetti. Honno mi anndirta a jaɓi? Mi weltanike on ɗo non. Merci. A jaɓi ka? Mi weltanike on moƴƴa. Si jooni, Biran alaa ɗo. Si Biran arti, ko wattuɗen ko fof ko mesde kanay. Kamɓe kay ko ɗum tun ɓe faala. Aray ko ɗum mi faala. Min kadi, mi sattinta e huunde. Goɗɗo si wiima no faalanama moƴƴere, ha, aray ko haawa ɗon. Alaa ɗo ko mi wasina, mi weltanike on, on jaaraama. Allah jaaraama. Awa. Min kay sa waɗani lan ɗon, haray a jaaraama. Ko ɗum mi ɓuri faale. Awa, awa. Si Allah jaɓi. Ɗo ko ɗaɓɓirtenoo gaɗa hettori ga. Ne. Awa. Gon kadi goreeɓe am ɓen si watti layude ko quartier ɗo ko enen ɗiɗo. Hara weltike lan. Ko min ɓuri weltaade. Ko ɓen to yee darde buñattu no mari mbuuɗi, mo mari ɗum e ɗum kono alaa moodi. Hara mi alaa respect. Ɗon dey, debbo si alaa moodi. Hara yo alaa respect. Ay, no metti. Kono vraiment sa inni an kadi a jaɓi ko min ko nafaarama, hara welina. Mi weltike ɗo moƴƴa. Awa, problème alaa. Awa, sa waɗi noon, haray ɗum ɗon welina. Mi itti sadakaaji, mi itti boofo, mi liɓi e kala furo. Haa jooni, si mi noddi pay ko ɓe alaa jaɓude arde fii sadaka. Si Allah jaɓi, on alaa ittitude sadaka hannden kadi. Awa, si en ngari ɗum hannde ndi nena e nde moƴƴere ɗo. O ittata sadaka hannden kadi. Awa, mi weltike moodi, a jaaraama. Si Allah jaɓi. Si Biran ari jooni, mi expliquanay ɓe, nan? Awa, nan. Merci. On jaaraama. Awa. On jaaraama boy. Allo? Kono way gode janngo, ça va? No welde? Seeɗa woni wayrindiral de. Ah, anndi min kan na min Biran alaa jaɓude mi iwa ka suudu ko ɗum waɗi. Sina ɗum areno lan toon ɗa anndi. Ah, kono no fewndi to? Ah, ok, programme men on ɗa. Ah, jooni en hiiday e 16 heures on yewten ko honno gerdirten. Ok, gode janngo. Jooni ko woni wo en ka téléphone. En yewtay nani? Ok, merci. Ñande wo e ñande aya ko hulɓinma. Fii wano honno? Kono ɓay hiɗa anndi noon ko enen ɗiɗo woni ɗo. Ko hettori e Général Bari, Daabola. Ko en yewtu faamondiren noon annden ko honno wonden wondiri e nder ndu suudu. Aw. Ko ɗum. Ɗo jooni, no wonɗen wondirde ndu suudu. Ɓa Allah waɗi ko enen ɓe ƴetti ɗo golle, aray janfondiraaɓe. A wayno ko janfondiran ɗon. Sa yi min ni yen yewtuɗo enen ɗiɗo, annden ko ɗum woni honɗum. Ko fii woten janfondir. Eyyo. Awa faami noon. Ay ɗon, ko ɗon ɗo woni problème. A anndi, wota en haldu ɗo jooni haa fottoyen. Suuɗitoɗaa mi. Hara si mi haalaniima goɗɗum, a yahay haalanoya patron. Awa. Min a tawaali tumbur ñokuure ɗo. Loota bare saƴƴa ñaari luttata wujja menen a tawaali ɗum ɗo. Awa, problème. Mi lawaago ferme gon ko hunduko an ɗo mi jooɗo ɗo. A faami? Lawaayi doraade ko baafan ɗo. Kala programme mi programme ɗon non. Anndi an ka ettore ne balɗe ko arɗa ɗo, ɗe balɗe ɗo arɗa ɗo. Ah. Jooni non. Min duwa noon faamondirgol de. Wa noon. Ka watta kon ko 100 ma. A waɗa ɗum ko 100 an ɗo de. Waɗoyta. Anndi minen so tedda hoore fof min buynay. Mi anndi ɗum ɗon koy. Ene. Fende mo an ko jelo alde ɗon. No ɗuuɗi haa feƴƴi. Ko jelu? Ah, 15. Eh, toy. Ko honɗum waɗi? An kan ko jelu? A waawi wiide Fatima Kosa ko 15 000 yoɓete fin de mois. Ko non abito, ko non 15 000, voilà. Gulu 30. An, wata tufa noppi ko honto ni ko mo? Maamu woni ka amen. Anno min ko momi Daabola. Maamu e Daabola goy iɓe jeydi kono accu hakke. Sa wi 15 000, 15 000 ko guluje 15. Mi andi ko Pulaar wolanda la. Mi landi on guluje 15 ɗon, ani ko nun firi? 500 000. Mi wiya, sa woli mi te para so ko manjo. Mi wiya tala Fatima Kosa. O ma yoɓu gon 30. Ko fenande on da yettori. Iyo, hay en fuɗɗali kontingol giggol men ngol, a fuɗɗali ɗo 15 000. Awa min si mi darike ɗo haa weeti. 30 jours. 30 jours. Ɓe yoɓay lan 480 000. Ɓe innanno ɗo, ɓe ɓenna lan salaire. Ɓay non golloɓe ke mi annda goy. Ko ta ɗuɗɗi fenande nden ɗuuɗi. Awa. Dawa, ay dawa. Jelu. 480 000. Fenande, a fene. Joni konto na walde. Konto. Konto na walde. Abbo to konto na walde. Ko suudu ɗo. Min konto ni walde. To. Suudu. Na ɗum dara de a weta fe bandi ɓe naat. Na mi darto ɗo huno pinkara nuno gason a yaali. A fene wonde na ɗo walata ka suudu. Ko ɗo mi daroto, mi daro matɗo ni. Ay ɗo, mi daro ɗo. Ko ɗo mi daroto cak, si bandi ari wiya cak, si bandi ari wiya mi cak. Ñande noon ko ɓe murti o mi naata nder ga mi tawa ma ka suudu ga, heddo haala. Ah, ko golle ma. Ko haalduɗen ko weldi. Ɓay na so, sa jokka e mi haa mi walle gardugol. Ko golle ma. Ɗi jooni noon an, min noon dara ɗum ɗo haa weeta, mi lan dari ɗo bandi ara e men piira. Ina waɗi formation ji ñande. Lanɗo général Balde, ƴettu numéro makko 0017 nodda mo, landa mo fii Bari Dabola. E o defa, a Fatim ko Accino mi lando ma. Ko mi, ko no suɓiɗa? Min ko mi suɓi ko golle suɓi. An ko suɓiɗa ko dara ko wa, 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 pika. Ko min darnuma. Hunde wurali ma. Ha ko ma pute kon suɓi. Hunde luɓali ma. No gasa. Sofiɗa ma, ɓe waray kam. Oh, oh, no manki. Ah, Fatim ko sa heɗi. Patron. Andi ɓe neeɓi lawolan ko na gardu ko men jokkuɗa ko dargol ko yaasi ɗo e waalagol ko yaasi ɗo e ɗano. Patron. Andi ɓe neeɓi lawolan ko se a na gardu ko men jokkuɗa ko waalagol ko yaasi ɗo ɗano. Mi wala, mi ɗana kide, mi fowti, mi fowti. Mi yaltinta golle. Tawiɗa wadde ɗo. Ede, iɗo andi noon, on, tantine mawdi mo. Mi inni, et puis si ɓe wolanima yeddi seeɗa ni, a fulkannoto yaasi ɗo. Mi haalnama ɗum, ka ko ɗum waɗi. Koko ɓe woli o watta, mi haalnama ɗum. Ena ko ɗum lappima yaasi ɗo. A heɓi gardien. Oɗo woni e gardude ɗo. He, mi yi ko ngallilla. Wonno ko moɓude kaaje fusa. Min mi wakkilaki ɗum ɗo goy. An ngay sañi, mi wakkilaki ɗum ɗo. Laamel nden ɗo. Kono non goy lan ŋumi. Si mi ŋuŋi mi ɗan toni. Faynayo bandi waran. Si mi ŋuŋi mi ɗan toni. Si bandi ɓertay mi ɗan waali. Ko san fu watte. Hettori! Hettori! Quartier. Konto. Hettori! Na. Hettori! Na. Ah, an kadi on sonja. Ko wojo ɗen ko tan watti windude lettre. An yiɗa sonji duro, reedu ma no udditi tan e fammere. Hettori! Feere goto waɗɗa. Min de ko junngo ngon. Kono no wayi? Alaa. A waɗaali ga ñama kon? Ñama ko ɗuuɗaa ton. Ñaame, ñaame. Anndita noon, ay caaƴe ma jane ɗe waɗa duy. Bisimilla. Yo! A wande noon. Acciɗo mi tama haala. Iɗa anndi patron. Ɓe yaltino, ɓe alaa toon. Anndi unduko fenoo ko pippitte. Lanɗo ñaala ko batta ñaade. Honto ko yeɗa on hunde? A faami? Ɓay tun o kan jombama ɗo jooni. Himo ñande mi tawi ɓe, da mi waali ɗo. Ko acca Allah ngala. A faami? Hôtel an waali naɓi ngaya Paris, ngaya États-Unis. Ɓay tun jooni o heɓi moodi. Ɗa anndi, abbola noon mi gana wolde. Kalifuur ko yawda, o kalifuur ko yawda. Sina bo fo cecce, ko kaaba yorde. Sina ɗum ko tiga. A faami? Ɓay tun o jombama jooni kankadi, eyi, ko won ko moɓude. Ƴeetori. Ko won ko moɓude koccuɗo nde ñande. Mo waɗi waɗan ma vestu, a sikka man na vestu oya, honno? Billo lefo. Yacci fi Allah ta jalna. Mi jalnali ma. Gongon ma yetade. Ɗum wonno ɗum moɓude koccuɗo ɗa? La ilaha Muhammadu Rasul. Ko ne tori o? Enen kanen famodiray. Andi koye ne. Waɗi ɗo ɗo. A hini jaɓiɗo. Ano ya ƴakkan junngo ngo. En nanngama ɗo. En yaltay golle koy. An mbo yetima. Ɓay noon kamɓe kadi ɓe wadde ka suudu. He. Ɗum goɗɗo on. A yani ko ɗoni feƴƴinde ka suudu. Est-ce que ɓe ala de zéro kori? Hay siko avaria. Kono est-ce que a janfota ko ɗa? Mi janfota ko. A janfoyto lam. Hakkunde lam janfota ko. A janfoyto lam. Mi wi mi janfota ko ma. Ko nga portoɓe un jour wiyendera. A janfoyto lam, mantoɗa, nani? Kono he. Ɓe facci, on faccitini ni ko. Ko mi joni e tori. On bungini ni moƴƴo no. Ayale susta hay wowlude. Kanko min forme makko e nama na plateau wa. Wara ɗo nani. Ega. Goɗɗo no ha jaay ɗum. O yaltina lan golle. Min ko Fatima ko sa yaltinta lan golle. Eyo, na on naadi en. Baba, baba, na fi. Ah, mi waawali jonnorde o yahande buuɗi. Jooni, bon, a waawi lan addanoyde wona pantalon ji wona. Abolan. Non, aɗa waawi tun addude 46 pièces. Jooni, so ari kikkete nden en waɗa calcul, ok? Problème ala. An abbima. Hadde o numéro o, ha ronkida e hoore ma. Service is temporarily not available. Please try again later. Ɓa mo ñawli lan, aɓe rani nani lan téléphone. Tonton. Eh, oui. Bonsoir. Bonsoir, ça va? Merci. Vous allez bien? Ok. Ko waɗde faala ɗon, kaa ko téléphone, kaa ko pantalon? Ko faala fof. Mais, jooni ndaare ɗon, façon ko faala ɗon kon, ina non ɗo. Minen ɗo anndi prix on satta. Mais. Ah. Ɓeɗo kadi ko nouveauté je ni fewndo. Ɓeɗo ko fiyo ɗo ka? Fi ɓeɗo. Ah, ok, ko moodi bonni. Ngal o so jooni haɓɓike ngal ɓe ndaara ɓe ɓe no feeti. Ɗum ɗen laba non. Ngal on laba. Ɓe no yeeya conci labaɗi ndaari. Ɓeɗo fof ko nouveauté je tunni. Ko laba. Minen ɗum alaa ka, ko arrivage. Neɓaali ko ɗe ari ɗo. Ɗum ɗo foti foti. Jooni bébé ndaaro kala ko faala yowtan so. Ndaare ngal la. On ngal ni? Ngal noir wala. Ngal ngal no foti. Aw. Ngal o? Ah. Ma ngal no foti. Welima? Ah, ngal no laba de. Ko honɗum kadi ndaar? Ɗeɗo kadi, ɗeɗo kadi no ga. An ko ɗen no weli on? Yo mi ƴettu ɗe ɗo nani, ko ɗe ɗo weli mi. Nani? Conci ɗin e ɗeɗo koye chemise, pantalon. Eno ko koye ɗo. Eno kadi jeans top koye neɓal ko koye yalti. Donc, ino kadi ndaar o façon ga kadi. Ko faalno o, ko ɗum woni ɗumannagol. An toon kadi ɗo, o yiɗo kadi neɓataare jaangol ngol ari. Ɗo kadi so ƴetti nder e mum. Ndaare ɗo kadi o, ɗum kadi parfum kadi no woodi. Ɗeɗo kadi paɗe neɓaali ko, ɗeɗo fof ko nouveau arrivage ko. Parfum kadi no ɗo, sa pompike ma wona 6 mois hara no wuuri. Accitata. Ndaari montre o foti koye kay centre ji fof no ɗo. Shampoo ji kay no ɗo. Montre ji no ɗo. Y a tout là-bas, hein, y a tout. Foti, hein. Ndaare kala ko faalɗon yewta. Montre ji kano ɗo, sa hokkiji ko ndiyam ko 24 heures ɗawantaako. Yeah. No foti few. Eh, ɗo ko honno wiyetee? Bon, ɗo hara ko nete. Waɗi ndaare ɗon. Min kadi ko ara toon ga ko no welama ɓay ɗon anndi ɗo wo yarde. Wallahi, ndaari montre ji foti ɗi shampoo en. Ono laba few nani. Parfum. Ene, ɗo ko honno wiyetee? Ɓay min tun mi aroyay ɗo. Donc ɗo ko Carrefour Georges wiyetee. Donc ɗo sa ari ɗo a landike ɓe taxi moto ɓe le ɗo. A wi ɗo kon toon ko ala jammude yo paɗe e conci o. Ɓe hollay on ɗo. Ara on ɗumannaaki. On yeɓitaali quoi. On faami. Ɗo on lan ɓeɗo fof ko kala mo wiɗon ɗo ala jammude yeeyo conci on ɗo e paɗe ɗo haɗa ɓe anndi lan ɗo quoi. Carrefour Georges, on faami ka? Ah, c'est meilleur, non, là-bas, vrai. Ah, donc là-bas, vrai. An gila mi nodduma. Eh, bébé, ɗa mono. Hannde ngi golle ka suudu ko ɗum waɗi. Ya, ne ɓiɗa danude ɗo, mi dari ko ɗo, mi dari ko ɗo, mi daari laawol haa mi ronci mi yalma. Gonga ma few, Allah ngi golle ka suudu. Nena haɗa nelidan ko ɗum waɗi, sina ɗum aɗa mi hewtino ɗo bandi. Ah, ok. Comment ça va? Ça va. Merci. Ça va. Et la journée? Ouais, ça passe bien, et toi? Ouais, ça va, merci. Est-ce que ɗa yiɗi lan moƴƴa? Eh, min lan hiɗuma moƴƴa non. Moƴƴa, moƴƴa. Mais mi annda an si ɗa hiɗi lan no mi hiɗirma non. Ko min ɓurma yiɗude. Yeah. Est-ce que ɗum ko goonga? Ouais, c'est vrai. Kono mi anndirta hin hiɗa hiɗi lan laaɓan lan mi pos ɗa hiɗi lan. Eh, to ne fima aduna ma fo ala. Ah, nen. Ah. Oh, ella ala haray mi hi'e. Inchallah. Kono toon no ko gollata toon no, hi? Ah, meɗen nanondiri, ɓe jogii lan kadi no moodi ko waɗanton lan kon kamɓe kay, fayda minnata fof. Kono buy ɓe waɗande lan. Eh, ɓe jaaraama hon. Ɓe jogitii lan moƴƴa non. Eh, ɓen ɓe dankoto magoy, miɗo anndi on goreejo an ɗon. On ko jom gikkeejo non. Min neeɓidi min e o goreejo an. Eh, mbi ko baabe ma worno mi yuma. Min e makko haa ni sansaali hakkunde an. Ah. On ko jom gikkeejo non. Eh, mo jogitii lan ɗo moƴƴa non. Iye? Ah, mi weltike ɗum nayi. Min e gardien jo on kadi. Eh. Meɗen weldi moƴƴa non, meɗen naɓudude. Iye? Mi weltike ɗum ɗo hettori. Ah. A jaaraama few. Awa. Ko ɓe wi'uma o, ko ɓe wi'uma waɗa ɗum. Awa, mi nani. A jaaraama nani. Awa. Ye, o goreejo an. On ɗum ɗon, miɗo anndi bonata. Dow ga wiɗa on ɗo? Min ko dow ɗon seeɗa mi woni. Ene, a waylan jonde numéro ma o law. Voilà, yewti seeɗa. Ok, en problème ala. Sikku natana. Natana, natana. Ok, problème ala. Combien? Weeti. Joom mum no darii ɗo. Jaaraama. Honno waɗi hettori? Hiɗa arde ɗa yoomi. Anndaa huunde. Khadija. Honno waɗi? Anndaa hannde miɗo yi'i goɗɗum. Honno yiɗa? Hannde miɗo yi'i moodi oto romme. Wonaa mo kala wallete. Moodi pat. Tori. A fuɗɗike siri paparal man a fuɗɗike ta. Hay so ko fenaande accu haa mi gayna wonde. Sa yedde lan no yedda. Woni lan jenni noppi nan. Hannde miɗo yi'i me moodi, moodi patron men, a nande? Moodi patron men, a nani? Mi nani. A nani moƴƴa? Few. Tawi miɗo iwde ka goreejo an on. Ɗum ɗon ko no metti sifaade. Wonna ɓernde lanni jiiɓaade, wonna gonɗum. No metti sifaade. E maayo ka ɓe wujji. Miɗo iwda ka goreejo an on. Mi ari mi tawi moodi patron an e jiwo goo hiɓe darodi. Yo! Hee! Hettori accu penal hettori. Miɗo wowi wolde. Si a tawi patron gorko hiɓe dari kamɓe.